On calminama so tawi ka ko do tinno wad abonné bada activer cloche pour so vidéo keso ari mbawa tinde bada j'aime woto jejjite wadde partager bandiraɓe on calminama on jurama on biyama bismillah mon e scène men pulaar english on ñagama yafo hen feewi ñalawma o ene faadi ko ñalawma aljuma ɗum tagi hande min keɓani wawde waɗande en vidéo min mbi noon goppata on tan e ɗaminare vidéo ne ara taw arani min mbaɗa oɗo vidéo pour famnude on ɗum aljuma ko ñalawma paɗɗo gueɗe kewɗe wawani hejje hen min jogui partout pour yidde wadde vidéo finalement ko ɗo min cakidori yiɗino fuɗɗinoma wadde e jamma he vidéo o mais taw mbeɗe tampi soko Allah wawata jokkidde walla jumre waɗa hen saabu neɗɗo saɗa tampi toujours sa woppani yiide aɗa waɗa hunde nde ganduɗa ko namdini concentration mawɗo ko a yiiɗano walla no a fottatani waɗirde ene wawi yaade hen ɗum noon emin ñaago on yaafo no fewi emin mbiya yon jaɓan min gantu on jarama inchallah ha janggo so Allah jaaɓi min mbaɗa vidéo poɗɗo wadde hande o inchallah mamin son jiiɗi ni mamin joɓ vidéo o son jiiɗi janggo mamin mbaɗa vidéo ɗiɗi walla so wona janggo edi jour mo toɗɗi ɗon foof commentaire less mamin mbaɗ ɗum ɗon on jarama on jarama no fewi e jeɓgol bandiraɓe oɗon jejjite wadde partager abonné aimé so wonko jiɗɗa namdade waɗ commentaire yo en jiyodir ñanonde bye